assalamu alaikum bandiraɓe musibiteɗuɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide mon min goy wadde kala saaha e Actu people woni caméra o ko Abou Ba wondude Ibrahima Thiombane jehen to Alifal garten gam wawde yagnade e people aji ɗi tigi bandiraɓe hande ne jeeya komin jogori addande mon e people aji ɗi ko ganda ko woni perturbation teskato to ganda to wonto assemblée nationale hanki altine nogas e ɗiɗi lewru septembre ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hande hewɓe jonnan ɗum e nder leydi Sénégal mamin gartu hen Gabriel Kane féministe keppinade e nder leydi Sénégal jogui ko locol makko e natal mo yiya tigui o wi noon omo ara gam fawde ɓeɗon e lawol kinne lam hollita tigui noon koko rutti e jomi ko mamin gartu hen grand père artiste international to ganduɗa to woni to Guinée kañum tigui heeɓi ko ganda ko woni passeport diplomate donc min gar e andinde mon holgoɗo grand père joni joni jañen e people aji ɗi tigi wiya ko noon ko perturbation teskato to ganda to wonto assemblée nationale e sa ganda ɓe mbatta enregistré ko ganda ko ganda ko woni nouveau député ji ɗi installation niveau député ji woni ɓe ganda koɓe tigui foti woni noon député ji kessi ko ganda ko woni to assemblée nationale e suɓa ɗon ponnoɗo wonde noon gardiɗo assemblée nationale woni président assemblée nationale hanki altine nogas e ɗiɗi lewru septembre noon way ko noon assemblée wonti ko ganda ko woni are na ko ganda ko woni way kono ko lambo dañnoto to ganda to woni assemblée nationale teska to noon ko kareji ƴettodiral haallude kantoride hakkude ɓen ɓe ganda ko député ji ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ɓe ganda woni wonɓe nder leydi Sénégal hay goto yonnani ɗum saabi noon e réseaux sociaux ji kala yimɓe ɗe mbiya so tawi ko ɓe tigui hooleno gam noon eɓe mbatta changement e nder leydi Sénégal hay goto heɓani taw changement nde tawno noon hoore woɗɗadi daade hakkude tan ɓortuɗo grambou mum no fawe leydi gam haɓede walla noon helde siège uji haɓe ɓe ganduɗa noon ko waɓe no Guy Marius Sagna soyna na daari e dow table aji ha no mbiye no juppa ko ganda ko woni caisse mo ganduɗa kañum tigui noon waccanno ko ganda ko woni enveloppe uji vote maɓe mbaɗanno hanki o ha ko ganduɗa ko woni ɓerdiral siège e konguiji ɗi ganduɗa ko konguiji kamtoriɗi teskato to ganduɗa to wonta assemblée nationale ɗum noon kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo yonnani ɗum réseaux sociaux ɗi kala ne yiya vidéo uji ne waɗe partagé bang yo bang e on alhaali ha joni on féministe mo ganduɗa so tawi haala waɗi e nder leydi Sénégal omo heewi yaltude kadi tottude hen gueɗal mum ha timma konko Gabriel Kane noon eko yiya ko e natal omo jogui ko ganduɗa ko woni cravache makko e page makko Facebook jungo makko konko Gabriel Kane noon o wi yeɓe jokku tan wadde gueɗe ɗe fewani o ara konko o fawɓe e lawol o ko ganda ko wi pour vous apprendre les bonnes manières ko ɗum tigui o wi konko noon Gabriel Kane e wiide makko ɓe ganduɗa noon foti ko joranade ko ganda ko woni population Sénégal woytono ɗumen ko ganda ko woni haqeji mumen ɓen foti ko wonde des responsables kono wona noon ene waɗa gueɗe kamtoriɗɗe tigi sen jokki people aji ɗi ko sunare tigui yimɓe dañño e natirde nde ɗo lewru septembre imam Alioune Badara Ndaw konko mo ganduɗa noon ko tumane ɗo wonde terroriste konko tigui noon duuɓi wonno to ganduɗa to woni to dumbirtoye wona no celluɗo Rafi Dabbo nangunomo rutti e jomi ko jamma altine sappo jamma altine 5 septembre fayi jamma mardi o 6 septembre nen tigui o rutti e jomi ko konko noon no wayno to ganda to woni to hôpital Fann ko toon tigui o wonno ɗum noon dennangal gollotoɓe e Piindi TV ha Piindi radio no mbaɗa duwaw fewde e bandiraɓe makko kono noon ubama to ganda to woni to Kaolack hewɓe noon jeehi duusoyde mum yiyama noon ɓe ganduɗa noon tigui noon ko heftinaɓe e nder leydi Sénégal guila CRMB ha ɓe ganduɗa ko julloɓe politique ni duusi imam kono noon kongi kadi suutama hen fewde makko settugol kadi baɗɗi fayida
tigi e kala saha ne yiye ko ganduɗa ko woni ɓeɓe ganduɗa woni artiste ɓe ha ɓe ganduɗa noon ko heptinama nder leydi Sénégal no tuume walla no kadi addane ko ganduɗa ko woni information ji fewani wiide noon omo ganduɗa woni Kiné Lam artiste e nder leydi Sénégal hanki altine tigi noon yiya vidéo ji e photo ji no yaaha partout o waɗana boƴƴi ko ganduɗa ko woni rip woni noon ko duttude e jomi ko konko Kiné Lam kono way noon o tardani hen hay saaha goto e sunnu Actu konko Kiné Lam waɗi hen vidéo omo hollita tigui omo wuuri omo e jaam actuellement ni omo to ganduɗa to woni to Touba konko Kiné Lam omon hawlo badɗo ɗum o e wiide noon on ala ko jokkodira e makko te wonko ganduɗa neɗɗo fotani ɗum wadde konko mo selli omo e jaam to omo to ganduɗa to woni to leydi Ahmadou Bamba Ba konko noon Kiné Lam e wiide noon o yaafima yimɓe foof yo yimɓe foof gone jaam Sénégal naaɓe foof wone jaam kono wonko ganduɗa noon fewani wadde saabu ala ko jokkodire e badɗo ɗum o ha joni e people aji men ko hunde ganduɗa waɗi buzz e ko ganduɗa ko woni natirde nde ɗo lewru septembre woni ɗiɗi lewru septembre teskama noon mariage ko aljuma wonno hakkude omo ganduɗa woni journaliste investigation keptinade nder leydi Sénégal no fewi hono Cheikh Yérim Seck e omo ganduɗa woni journaliste 2STV hono Astou Dione ɗum noon ko mariage mo ganduɗa adi polémique no fewi saabu hewɓe noon cikkano ɗum rumeur o meeɗa yaade hakkude mabɓe hay saaha goto won hen noon wiyoɓe bette ɗum ne hani hakkude mabɓe won kadi wiyoɓe ne Astou no wano dañde ko ɓuuri Cheikh Yérim Seck won kadi wiɓe kadi Cheikh Yérim Seck kadi ne wano dañde ko ɓuuri Astou haaluji dal ko hunde ganduɗa no bettino hewɓe hakkude mabɓe kono kam ɗum foof e wade noon dewgal ngal ɓinninama e dow jaam jiiɗon e image uji ɗi Astou noon ñanti ha yooɗi kono noon ɓe ganduɗa woni féministe uji kam johani hen dutta hen caggal hay saaha goto yiyama won hen féministe wonɓe e réseaux sociaux ɗi kala noon jonnani hay saaha goto ɗum ɗon saabu noon e wiide mabɓe noon cikkedere ha joni e tikkere e ñeññere no wone mabɓe e on mo ganduɗa noon woni Cheikh Yérim Seck ɗum noon ko ganduɗa ko woni viol mo ganduɗa noon omo waɗino ɗum accusé e ɓiɗɗo goto mo ganduɗa noon ko magistrat e wiide noon on alhaali guila 2012 wonno ko namde ɗum noon ne foti haalede daari ha no hannirta ni kono wona neɗɗo waɗa ko wala e nder leydi Sénégal tan so paari jokko hajuji mum waɗa kadi golle mum no hanniri ni gasniren people aji men to Guinée noon yiya tan ko artiste chanteur international o biyeteɗo noon won enen mbiyemo ni ne waɗa surnomo ni le roi des réseaux sociaux o wiyete ko grand-père noon saabi o wiyade roi des réseaux sociaux kono noon hebdemo ko ganduɗa ko woni abonoji kewɗi to YouTube ha to ganduɗa to woni to Facebook e followers uji kewɗi ɗe o heeɓi ɗi ɗum saabi tigui noon omo waɗa reconnaître no fewi ko ganduɗa ko woni culture leydi makko woni to Guinée saabi noon konko grand-père o heeɓi ko ganduɗa ko woni passeport diplôme makko e ko ganduɗa ko woni jungo président o hono omo ganduɗa woni Mamadi Doumbouya ɗum noon ko noon koye en oɗo tigui so tawi noon hewɓe ganduɗa grand-père ene wayno mon ɗon jalti e natalaji olon jiiyomo tigui ko suko walla min mbiyamo ni ko mawɗo kono noon e banggal duuɓi kono noon sa yima ko ganduɗa ko woni e darde makko cikkatani o dañi ko duuɓi 9 walla 7 taw noon machallah ko mawɗo tigui konko grand-père noon o wiyete ko ganduɗa ko indema ko tigui rigui ko Moussa Kaba tigui o wiyete konko Moussa Kaba noon o jeeya ko to ganduɗa to woni to leydi Guinée omo jeeya e ɓe ganduɗa woni artiste ɓe adiɓe dañde 2 millions abonné e Facebook konko Moussa Kaba noon o yiiɗi musique guila omo famdi kono heeɓe noon kokkanimo kurum sababude noon no wayni ko rafi noon mo wondi woni progeria tigui noon rafi oɗon noon tahi o wayno wayni ko rafi mo ganduɗa ɗon heeɓe mbawa safra ɗum ne tawno ko noon o jibrina konko grand-père noon kono jokkudemo ko e yidde ko ganduɗa ko woni musique saabi hayso tawi ko haalta ko hay goto nanani ɗum yimɓe ne jiiɗimo hen no fewi en 2012 konko grand-père o ƴetti prix meilleur influenceur no fewi e renndo ngo saabi noon o heeɓi on prix to ganduɗa to woni to Lomé to Togo konko grand-père noon o teskeno
do fewi en 2019 e sanga kano e ko ganda ko woni concert maɓe jubbinno gila nden ha joni o yiyama noon omo yaltidde omo ko omo mantini no fewi eɓe ganduɗa noon ko heptinaɓe e musique no fewi wabine Oumou Sankare wabine Sidiki Diabaté wabine DJ Arafat wabine Wali e woɗɓe ha mo ganduɗa woni Odexia o mo ganduɗa noon woni koto Côte d'Ivoire te buzz no fewi ene yiye makko konko grand père ene yiide e ɓeɗon saabi noon wiya ko reconnaissant tigui walla miyen ko reconnaissant tigui ɓe ganduɗa noon woni jeeyaɓe to Guinée mbadi ha ko saabi noon o totta passeport diplomatique makko ɗum noon yo jogoro jaam o wiyete ɗum foof ko mbawɗo hokkude makko ganduɗa ko woni facilité o wawa nadde kala to yiiɗi e nder leyɗele kono kadi wawde kadi jokkude ko ganduɗa ko woni culture mo yiiɗi o ɗum noon bandiraɓe ko ɗum wonno kaɓe gaddano moon e people aji hannde kala ko ngakki hen en on ñagama yafuya no fewi ñagade moon jaam e kisal yahoɓe maggal Allah hokka moon yaade dow jaam artude dow jaam daraje Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam joɗiɓe noon wawa ɗum wadde fete e galleji ɗi ɗo tewno noon maggal ko yimɓe foof jeeyi Ahmadou Bamba Ba wi to neɗɗo wawi wonde foof yo mawnin on yo wallu ɗum mawnina on ñalawma ɗum noon yo Allah hokka men wadde passe ɗum e dow jaam ɗum noon wiide bandiraɓe tan keddoɗe e Piindi TV wadde abonné wadde partagé like mbaɗon noon ko ganduɗa ko kala e saaha yidde moon e Piindi min continue wadde kadi ko jiɗɗon ko ɗum noon on jarama kala ko ngakke haala ka en ñaguima yafuya fandare nde noon wonno ko weltinde moon on jarama.